weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to babaɓe to juude jeeri to fonde ilimana to abdallah jeeri to jawaldi to gurela cooga to ñaabina to mbaña to dabbe to dabbana to haymedada to windiga to mbahe to bagodi to mbahe to bagodina ko on takkusana juula ha e nder galle ceerno amadou tidiane kana ha to galle ceerno mamma sisé ba to fonde ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi mauritanie ma en kaali jillu président banque africaine de développement woni badda tawde jillu mum e nder leydi mauritanie to leydi sénégal ko altine hande o woni jonde arwenine wonande député ji cuɓaɗi taw ko 14e législature mo leydi sénégal ko ñalawma hande o ɓe jooɗi jonde mabɓe arwenine kono teskama tigui guila jonde mabɓe arwenire waɗi haare e nder jonde he to leydi mali ha joni tekkerne surka hakkude paris e bamako to leydi gambi ma en ketto musidɗo men seydi men kodda nene abou ba ko fate tikkere homgo juuɗe ɓen dognoɓe werlaji to leydi côte d'ivoire ko altine hande o woni udditgol école aji nder jokli leydi he kala teskama hitande hikka nde noon ko fate fourniture scolaire woni tigui gueɗe ɗe élevage kutorto cogguji mum ne ngabbino feewi to leydi nigéria ko debbo goto nigéria naajo gonnoɗo e ɗemgal mum faade new york e nder laana ndiwaka ka hinde era france ko kanko hepti woni jibini e nder ha avion he tawa avion ene weeyi kene qime ha capantati e joyi ujunere 35 000 pieds woni capantati e joyi ujunere métre hakkude mum e leydi to leydi kabruji men joolam jaɓeri ma en jaa ha to leydi ukraine ha to leydi chine bisimilla mone ketti hotondirte joni joni piren pacciren. ceerno jibisi ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno jibisi ko jaadinɗo ɓalawal e danawal kala ceerno jibisi ko laaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno jibisi ko laaɓaɗo listihara ko inde ma inde nene ma dokkatamo o waɗanma listihara ha cikkama taw ko nder ɓerde ma hoɗi ceerno jibisi ko moƴƴuɗo longal bawɗo halwa sanne sanne ceerno jibisi ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto so tawi a hutorima leɗɗe ɗe fodde 19 rafini yaltema ha laaɓa omo jogui fannu goɗɗo so tawi a hutorima ɗum ko 13 rafi yaltetema ha laaɓa ceerno jibisi ne yiiti fannu kesso on waddate koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi o fewnanima ɗum a hutorima fodde 100 rafi ene yaltayma ha laaɓa ceerno jibisi ne jogui ceerno jibisi ene yawrani ɓen wonduɓe e kista fibroma dogam sita worɓe ustoraɓe goragu rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno jibisi ne yawrani ɓen rewɓe sattoraɓe dewle ɓe arsigaji men kippi eɓe gueɗe mumen loofi kala jokkodire ceerno jibisi joni joni jiituɗa hoore maɗa ceerno jibisi ne jogui leɗɗe ɓeydoje ndiyam gorko ceerno jibisi ene jogui pegge pewnaɗe omo jogui usula bonnowo dabruji ɓeydoje arsigaji ceerno jibisi ene andina dendagal keɗineɓe mumma caggal nde waɗi tour nder leydi mauritanie e oɗo saaha joni artiyomo tawe nder nakcot lamorgo leydi mauritanie to base makko netteka sara jeere netteka ko ɗon ceerno jibisi tawete
kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno Djiby Sy so tawi ko numéro uji makko téléphone ceerno Djiby Sy heɓoto koye numéro makko ko 46 walla 47 22 80 84 47 22 80 84 ko numéro makko appel kañum kadi woni numéro makko ko fati e whatsapp. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskino safruma ha mbiya weng tawa hay mbuɗa yoɓani so wona noon taw ko wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo seyɗeneji bakliti hoore mum ha haɓɓa walla taw ko on janowo barogal. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko. ceerno Mouhamed Moustapha Sarr ko gando bindi laaɓaɗo leɗɗe. ceerno Mouhamed Moustapha Sarr ko jaadino ɓalwal e denwal kala. ceerno Mouhamed Moustapha Sarr ko bawɗo listihara moƴƴuɗo longal joom istinjaba ha timmi. ceerno Mouhamed Moustapha Sarr ene yawrani ɓe rewɓe sattoraɓe dewle rewɓe wonduɓe e gorko ladde. omo yawrani ɓe rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala e wonduɓe ellaji musoji jokkodira e ceerno Mouhamed Moustapha Sarr joni joni jiɗɗa hoore maɗa. ceerno Mouhamed Moustapha Sarr ene jogui leɗɗe wonande ɓen ustoraɓe goragu e worɓe yawɓe yitade koye mumen kala. ceerno Mouhamed Moustapha Sarr ene andina dendagal kilineɓe mum wonde omo tawe oɗo saaha joni nder nakcoto lamorgo leydi Mauritanie. omo tawe to leegal Basara waɗɗani épicerie 3 so tawi ko jiɗɗi hebdemo par numéro makko téléphone e nder leydi Mauritanie mbatta ko 41 86 05 43. so tawi noon jiɗɗa ko hebde ceerno Mouhamed Moustapha Sarr so tawi ko banggue whatsapp ko numéro makko leydi Sénégal mbatta ko 00 221 77 605 53 06. ceerno Mouhamed Moustapha Sarr ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mbadden danɗo ko adi komo hoota. kala rafi mon jiiɗa e aduna he Allah ne tagi lekki ke ene safra ɗum. gorel teya ko haako moƴƴo iwru ko en tokkore dinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma. gorel teya ko haako moƴƴo ko ala rewam ala effet a wulna ndiyam ma ha wula jitta hen ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. gorel teya ene yawrani on neɗɗo mo ƴiƴƴe mum jogata e ɗaɗi mum joguiɗo cardiaque joguiɗo tension kononne kadi mo nangata taare caɗele gorago ɓandu jaɗoro ɓandu wuloro mo ganduɗa tuƴiɗo koyɗe musoje koppi musoji. gorel teya ko kayisaji mawɗi coomi e muɗuma a yarat tan aɗa yaɗa ñongto guila e ɗaɗi maɗa ha watta dogde ƴiƴamma kala sa yiiɗi hedde hen ko laaɓi janggana hoore maɗa ko jangta e gorel teya jahata koto site mabɓe internet mbatta ko www.gorelteya.com. sa yiiɗi hebde tonggode jokkodira e jomin beele mbawa hebde gorel teya Mamadou Ngayda to leydi Sénégal 00 221 77 128 23 46 walla Boy Niass to leydi Mauritanie 00 222 47 85 20 96 walla to leydi Côte d'Ivoire Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 walla so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa Abou Sow Kawral Fouta business plus 347 701 56 77
walla so tawi ko to leydi France Haruna Ngayda mbatta ko plus 336 50 99 64 43 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe cafroɗen gorel teya hettode kaburuji mon e ɗemgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hire mon musidɓe tedduɓe eɗen gone altine 12 lewru silto hitande ujunnaji 2022 habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mona Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiden to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah ko adi kabaruji men noon eɗen ñaago yafuya faade dendagal bandiraɓe kala kirgol kabaruji ɗi e ñalawma hande o wona e sagoji meɗen koto golle wonano habaruji men ɗemgal pulaar koto leydi Mauritanie pudorɗen teskama noon ñalawma hanki o teskama noon oɗo saha kala nguleki cattuki ne tawe nder nakcota lamorgo leydi Mauritanie ko ɗum saabi noon sukaɓe hewɓe ha tengti ko wayno wikindaji ko wayno tigui ko wayno ñaldi ko wayno alerte en aset alerte en sukaɓe hewɓe ne kewi yaade ɓuftoyade to maayo gueeƴe ñalawma hanki o noon teskama maayo gueeƴ ngo yoɓima pittali sagataɓe yonɓe no fewi ma en garto e oɗon habaru ko wawi wonde hen kala noon en duwanima dendagal ɓen jinnaɓe ruttoraɓe sukaɓe mumen en mbi tan yo Allah yurmoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna yo Allah lomtina allahumma amina to leydi Mauritanie ministre kalfinaɗo ko fati diƴƴe e ko fati assainissement leydi ndi o holliri alerte hanki o wonde kay omo welti no fewi e golle gollaɗe ko fati kay e siggade diƴƴe taw ko diƴƴe toɓo banggue yoolaru tawetenoɗe e nder nakcode e oɗo saaha joni laamu ngu darima no doole mum ponno ha yoga e beeri tawetenoɗi e nder yoga e leeɗe e doga e galleji ha e beddaji carrefour uji kala mbawi ittede hano hannirtini kanko Sidi Mohamed Wultaleb kanko woni jagogal kalfinaɗo ko fate diƴƴe e assainissement ko kanko holliɗin konngudi o holliri tigui wonde kaye ɗe ɓuuri teskede noon ɓurno teskede ɗen caɗele ko leeɗe ko wayno Basra Koufa eko wayno mo legal muqaddade sebha ha e nder ko wayno carrefour Dara Naima ha tengti noon to carrefour biteɗo Wula Heynana e carrefour résistance ha secteur 16 kala o holliri noon wonde Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoolaji leydi ndi hakkille mum ne woni no fewi e ɓesgu leydi ndi dokki yamirore kadi nde peeje mawɗe ƴettete beele kay gueɗe baaɗi ni beele tigui dendagal siɓade ndiyam ɗam ne jokka beele kadi peeje ɓutte ne ƴette ha nokcoto serta ha laaɓa e yoolayruji baaɗi ni ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni catala halfinaɓe ko fate toɓoji e nder leydi he ɓe kolliri tigui wonde teskama ɓe kolliri tigui wonde teskama e oɗo saaha kala e nder leydi Mauritanie teskama hen noon wonde toɓoji e nder ɗiɗo région ngaji tati tawateɗi e nder leydi he ɗina région ngaji noon woni région de Asaba to wuuro witego Kahuyi o toon ko 60 millimétre wuuro witego Tanaha heeɓi 30 millimétre wuuro witego Libneya heeɓi ko 17 millimétre so tawi ko région de Guidimara Sehil Bari heeɓi millimétre uji nogas e hela Samba heeɓi 15 millimétre e hela Jattu heeɓi 13 millimétre Dangremu heeɓi 11 millimétre e hela Sidi Wula Mbarek ko millimétre uji 10 wuuro witego Chiade heeɓi ko 40 millimétre Sed El Elma heeɓi ko 36 millimétre El Massa Gurlo heeɓi ko 30 millimétre wuuro Ngabu ko 26 millimétre Chota wuuro witego Chota heeɓi ko millimétre uji nogas Zedida ko millimétre uji nogas wuuro Boutenda heeɓi ko 16 millimétre Gouray ko 15 millimétre wuuro Veytassa heeɓi ko 11 millimétre e hela Hasan ko 17 millimétre so tawi ko région de 13e
Ousmane mawo joddo e hewɓe mawo joddo e nder juɓɓudi makko noon teskama tigui mawo joddo e nder juɓɓudi makko teskama mawo joddo e hoorejo leydi ɗi hono Mohamed Cheikh Ghazouani mawo joddo kadi yimɓe gouvernement hewɓe ko wayno Ousmane Mamadou Kane Ousmane Mamadou Kane noon kañuma woni ministre des affaires économiques et de la promotion des secteurs productifs ko kanko kadi woni tigui kanko Ousmane Mamadou Kane ko kanko joɗini leydi Mauritanie e nder conseil de gouverneur banque bad o e nder jillu he kadi ma o joddo e ɓeena taw ko tambiɓe secteur privé e witeɓe les acteurs de développement leydi kala ma o jodde mumen so gayni jillu makko e nder nokkoɗo o yaɓana Nouadhibou noon ma o joddo toon e ɓe ma e nder Nouadhibou noon ma o yillo e oɗon nokku taw ko port de pêche woni tigui port to awa watte to ma o ya kadi ha to port taw ko port minéralier woni mo cinéma hutorto ma o kanko président Bado noon o arani goto mo ardi e c'était timmuɗo no fewi ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar seno mima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗen ko altine koto leydi Sénégal paaɗen to leydi Sénégal ko altine hande o jooɗi officiellement député ji taw ko député ji national subanoɓe gila ñande 11 lewru juillet hitande ujunnaji 2022 ko hande woni jonde mabɓe arwanide ɓe jooɗi noon ko sanga 10 heures ko kamɓe noon batti 14 wola législature mo leydi ndi wonno tigui ordre du jour jonde hande nde noon ko jojjinde ɗiɗon jojjinde kay ɗiɗon député ji moni kala ha jooɗa e place mum hano hannirta ni eɓe cuuɓa kadi poɗɗo wonde hoorejo suudu sarɗeji leydi ndi so tawi noon e nder ɗiɗon en poɗɗo ardade kala noon mo Allah rokki fartange wawde suɓede kay waɗede président de l' assemblée nationale leydi ndi ko kañuma latoto neɗɗo ɗiɗaɓo woni deuxiéme personne ko fati ardade leydi ndi woni deuxiéme personnage di l'état caggal hoorejo leydi ndi so tawi noon koto banggue landa walla diɗal landa bitegal yewwi so tawi ko landa wiyete ka yewi askan wi landa yewi askan wi noon heɓe cuuɓi noon hollino tigui ko bitteɗo hollirno kay wonde kay ko miri gam yidde ardade suudu ndum ko bitteɗo ko bitteɗo ko ardino hono tigui ko bitteɗo Ahmed Aïdara caggal ɗum noon o watti ɗum noon e juuɗe oɗon bitteɗo Barthélémy Diaz noon e oɗo saaha joni ko kañuma gemmini diɗɗal landa bitegal yewi askan wi so tawi ko diɗɗal landa wallu Sénégal ɓe cuuɓi ko biteɗo Mamadou Lamine Thiam so tawi ko landa Benno Bokk Yakar ɓen cuuɓi ko biteɗo Amadou Mame Diop ko ɓeɗo teska kay oɗo saaha joni kamɓe tato gembi gam yidde ardade suudu sarɗeji leydi ndi ma en gartu e oɗon kabaru teskama noon ñalawma hande o e nder jonde mabɓe arwinide teskama tigui haare député ji e nder suudu sarɗeji en ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jehen ha to Fatiga noon Macky Sall hoorejo leydi Sénégal waɗi jillu mum to Fatiga tawi addimo to noon ko tawtorede wirde imama ratiba wuro Fatingo hono biyeteɗo ceerno Mamadou Mbenga yaltino aduna ko ñande aleda hanki o yaltiri aduna ko duuɓi 60 oɗo saaha kala noon teskanoma o wona celluɗo no fewi kanko ceerno Mamadou Mbenga jaltude aduna o ɓurno lollude ko Sirigne Mbenga o ardima jumaka kene qime ha duuɓi 40 o wira noon koye nder bamule leggal bitegal pelgam e nder Fatiga yimɓe hewɓe noon mbawi arde tawtorede wirde ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen hoorejo leydi Sénégal Macky Sall o bismima o joddima en audience to palais présidentiel to subaka hande o hono hoorejo jagoɗe leydi Libi biteɗo Abdelhamid Debeyba ene tawi noon tawteɗo e jillu mum e nder Dakar o joddima e hoorejo leydi ndi Macky Sall to palais présidentiel subaka hande o noon hollirama noon addimo toon ko ɗaɓɓude ballal kay faade hoorejo leydi ndi gonɗo kay oɗo saaha joni hoorejo union africaine nde wawata fabade leydi Libi wallude ɓe peeje hano jaam e kisal artiri nder leydi Libi ha Libi wawa yuɓɓinde sumgoji mum guila e sumgoji sarɗiyeji ha e sumgoji hoorejo leydi kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to Kolda aleda hanki o teskama c'était timmuɗo taw ko malinaɓe arɓe ko fate alhaali malinaɓe ɗiɗo waranoɓe guila jeegom lewru septembre e nder falde Kolda ɗiɗo kala noon mbaranno koto wuuro
wuro witengo Medina Sherif koɓe awoɓe ardi sete oɗon ko conseiller à l'ambassade du Mali tawteɗo ndera leydi Sénégal ɓe dunima dendagal communauté malinaɓe wurɓe ndera ndeɗon falde wulde nder oɗon fangue tawto banggue worgo leydi Sénégal ɓe jeehi kadi ha to wuroje ɓe jeehi to wuro Joɓe to wuro Joɓe noon ko toon ɓena malinaɓe ɗiɗo waranoɓe ko toon tigui woni to birano yimɓe ɗiɗo noon tumaɓe tigui kañumen joɓi pitali ɓeɗon malinaɓe nder haare ɓena teɓama e oɗo saaha joni tawi juuɗe dadiɓe losgoji kadi ne jokki ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jagorgal leydi Sénégal kalfinade ko fate cellal aade gollidiɓe mum ɓe kolliri tigui e nder waktuji nogas nayi cakkitiɗi ɗi ko temedde jeeɗiɗi capantati e tato neɗɗo woni holkisonoɓe tumanoɓe yataw gondani e mborosa coronavirus e nder holkiso hen jeetattawama jeati ko fiɗaɓe covid 19 jeenayo kepti cellal mumen hay goto alamo rafi o yooɓi hay goto kadi ala tampude oɗo saaha joni leydi Sénégal ene yaari capanɗe jeetati e jeetati ujunere temedde nogas e nayo neɗɗo winditiɓe doggol corona hen capanɗe jeetati e jeegom ujunere temedere nogas e nayi kepti cellal mumen hano hannirta ni ujunere temedde jeenayo e capanɗe jeegom e jeetati woni doggol e winditiɓe taw ko yaltuɓe adduna ɓe coronavirus yooɓi nder leydi he ñalawma hande o ko temedere capantati e goho neɗɗo hedde juuɗe saforoɓe tinnaɓe wonduɓe e mboroso coronavirus kabaruji men ɗemgal pulaar sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Gambie noon yoga e joom werlaji tawe tikkere hofgo juuɗe caggal kay teskade cogguji carburant e cogguji tigui ko yoɓetene tiiɗi no fewi man ketto musidɗo men seydi men koddanene Abou Bah. eyyi ko noon tigui Allah jarama hettiyankoɓe weltare TV ko ɓuuri tengtude e kabaruji men e ñalawma hande o ɗo e nder leydi meɗen e Gambie ɓeɗo downoɓe werlaji tawateɓe ɗo e nder leydi meɗen e Gambie ko wiyete Gambia Transport Union hande de ɓe mbaɗi ko hofgo juuɗe mabɓe hay gode mabɓe dongani werla mum saabi ɗum noon tan ko pour ɓeydurgol passe ɓe mbi gasoil o essence o ɗo waktude ne seeri ɗo e nder leydi ndi e hennete kadi ɓe mbi on pommo fara feññe ene wayno tan de soɓe tawi ɓe jawta ɗon eɓe joɓa ɗon ko fakiti te tawi ko ɗum saabino ha baabo itta ɗon wawi waɗede pom ɗum noon ɗum eɓe poti ustanede ɗum ko wona ɗum ko ha joni banggue barasuji ɗi woni check point ene wayno ɗum ene tampini ɓe kala to ɓe gaari ɓe kewi tampinede hen e laabi ɗi ha tengti noon ɗon to farata Busumbala e to Latrikunda e ɓe ɗo to wiyete SO ha yettanima baraneteɓe keeɓa hen caɗele no fewi ɗum saabi ni ñalawma hande o de ɓe kolliri Gambia Transport Union hay goto dongnata werla muɗum ɗo e nder leydi ndi no fotiri ha laamu ngu tigui rigui wawa accude ɓe ɓeyda pasuji ɗi tene kadi usta ko wiyete ko gasoil o essence o ɗo e nder leydi ndi hayso woni laamu ngu kadi e ñalawma hande o de darni yoga e werlaji e to wiyete Kansul jiitu ko wayno to Birkama Iriya Kansul e to Westfield ngam tan hakkude ɗon e Banjul e ɗo tene wonde to KMC ngam yimɓeɓe mbawa ƴettude ɗin werlaji mbawa yaade hen ya garta muɗumenete mbawa newade e ñalawma hande o kadi ko wiyete ko school woni e duuɗe jangguirde ɗe ko hande tigui rigui gudditi ɗo e nder leydi meɗen e Gambie walde mbiyen ñalawma hande o école udditi kono hay goto yahani edete janggoyde koddanen Abou Bah gam weltare TV ɗo e Serekunda. koddandene Abou Bah capital FM en calmini dendagal hettiyankoɓe radio men weltare ɓiɓɓe fulɓe to leydi Gambie habaruji men ɗemgal pulaar sen nomima to leydi Gambie ko to leydi Mali paaɗen ha joni teskama tekkere ene surka ene luuɓa hakkude Bamako e Paris woni hakkude leydi Mali e leydi France horejo jagode leydi Mali par intérim hono colonel Abdoulaye Maïga o ñaguima fedde gotago windere nde Nations Unies nde rokkataɓe occasion woni rokkataɓe fartange hawa wawa yeccinde ho wawa hollide yesso windere nde kala wonde koɓe tuumi koɓe joofi feɗendu leydi France wonde kay leydi France ene gembanno e kala saaha ɓena seɓitiɓe tawateɓe nder falde Sahel gam yidde bonnude leydi Mali wonde ɗum ko kabaru goɗɗo no fewi wona takkere wonde kadi holli kolliri kadi eɓe joguide e oɗo ɓe jogui ɗiɗon prévuji lartuɗi ceera ɗiɓe mbawi hollude windere nde kala ɗum noon ɓe ñaguima fedde gotago windere nde wawa tigui hokkudeɓe on fartange haaɓe mbawa andinde aduna o kala wonde koɓe tuumi leydi France ko hunde wonde kanko colonel Abdoulaye Maïga noon o waɗi nden haalande koye saaha kay o bismano to télévision national mo leydi Mali e nder jonde he kadi o wawi salminde e juurade e duwanade kayde Allah rokkita cellal mum ha timma
hono gonna mo hono cukela kokla maygan hoolede jagorde gonnoɗo hoore jagode leydi ndi e oɗo saha joni tawateɗo juuɗe safroɓe caggal kayde wannora fi biteɗo AVC o ñaguinima ɗum Allah noon nde Allah rokkata ɗum cellal mum ha timma ha wawa tigui arde jokkude golle mum kanko colonel Abdoulaye Mayga e cukela mayga kala kamɓe noon ha joni ɓe keddi kay jofade feɗendu e takkude leydi France wonde kay darade kam yidde bonnude leydi ndi koto leydi Côte d'Ivoire paden ko altine hande sappo e ɗiɗi lewru silto woni septembre 2022 woni udditgol école aji e nder leydi Côte d'Ivoire kala ɗeɗo balle kala noon e teska jinnaɓe ɓena sukaɓe école aji ne tawe nder jeeya ha e nder librairie kala woni tigui to kayeji to defte yeyete ɗe kolliri noon hitande hikka nde dendagal gueɗe ɗe élève kutorto woni manière fourniture scolaire ha tingti kadi e teniji ɗi kala e ɗum teska cogguji ɗi ne ngabbino fewi ko caɗele mawde no fewi wonande kay ɓena jinnaɓe jooma sukaɓe ha tengti noon e joguiɓe sukaɓe yonɓe no fewi taw ko fotɓe yaade école ɓe teskima guila e tenuji ha e ko hayyeji e kartaɓe foof e oɗo saaha joni cogguji ɗi koko ngabbi no fewi e nder leydi Côte d'Ivoire noon sukaɓe élève tawi ko worɓeɓe jogui ko tiniji kakki so tawi ko rewɓeɓe noon ko tiniji karole wondude e jippuji bleu ko ɗum woni dendagal sukaɓeɓe kala ko ɓornoton e nder école aji leydi he kala to centre Afrique paɗen kawa ko landa François Bozizé wiyete noon wiyete noon ɓe kolliri tigui François Bozizé noon ko menɗo wonde hoore leydi ndi kamɓe ardiɓe landaka noon ɓe kolliri tigui wonde jaltugol aduna gonnoɗo koolal kuuɓal landaka biyetenoɗo Jean Edouard Teya o yalti aduna koto Belgique noon ko toon wonno e safruji makko caggal kayde rafi biteɗo cancer hebnomo ko adi ɗum noon kanko e famille makko kala ɓe gurno koto leydi Belgique kanko jaltuɗo aduna noon hono Jean Edouard Teya teskama tigui o wonino ministre e saaha laamu André Kolimba o wonino kadi ministre e saaha gouvernement François Bozizé o wonino kadi commissaire tatala bitengal CEMAC woni communauté économique monétaire de l'Afrique centrale o wonino commissaire ngal ɗon catala habaruji men ha joni to leydi habaruji men to leydi Nigéria noon ko debbo nigérianaji goto biyeteɗo Toyen Ogundiba yaro duuɓi capanɗe nayyi e goho gonnoɗo e nder avion e ɗemgal mum faade to dowlaci dentuɗi Amérique o munduno e ɓinguel makko dewel jarawele duuɓi nayyi ko kanko tigui ko on suka debbo ngal wiyete heeɓi ɗum e nder avion taw ko lana ndiwa kaka hinde Air France e nder lana ndiwa ka he noon ko hen tigui o hepti taskama tigui nde gatwere nde fimo nde e nder lana ka ene waɗi hen yimɓe ɗiɗo taw ko dilloɓe e fannu santé woni tigui doctorat gal ko ɓena ballimo ha wawi jibinde ɓinguel gorel hano hannirta ni e saaha o jibinta nde laara ka ene tawe ha 35 ujunere pied hakkude mum e maayo woni hakkude mum e leydi woni kene qime ha 35 ujunere kilométre hakkude mum e leydi ko toon tigui woni ko jibini teskama noon e dada buyinoɗo mo jibino on e ñande o jibini nde fodde yontere nana hakkude mumen habaruji men jolam jaɓeri koto leydi Ukraine paɗen dadiɓe ɓe leydi Ukraine ɓe kolliri tigui wonde ɓe tefti kene wona kene wona 1.5 kilométre carré gonnoɗo e juuɗe dadiɓe leydi Russie kepti noon e nder leydi mabɓe ɗum noon ko nder jonte ɗiɗi tan ɓe mbawi heftude dendagal ɗina nokkuji kala tawateɗi to funnague Kiev tawateɗi nder leydi he to funnague Kiev noon lamorgo leydi ndi teskama tigui ko couperaji courant jokkodirɗi tawate toon e kala saaha leydi ndi no leydi Ukraine noon joofi feɗendu ko leydi Russe kañum tigui kuppartona courant e kala saaha leydi to leydi Russe dadiɓe leydi Russe kañumen ne kolleri tigui wonde ɓe mbaɗi bombardement ɓe bombardi ɓe beddima bomboje mabɓe e nder nokkuji ɗi leydi dadiɓe leydi Russe puɗɗi heftude leydi Ukraine puɗɗi heftude e juuɗe dadiɓe mabɓe e nder région biteɗo Kharkiv to funnague leydi Ukraine to leydi Chine uddirtena kamruji ɓen hooreje leydi Chine ɓoyata ummono ɗangal makko taw ko ɗangal makko gadanal tugui kay ko rafi coronavirus woni covid 19 digguigi kay décembre 2019 nde rafi coronavirus naati windere faade oɗo saaha joni o yaltani leydi makko ko woni noon koye heɓnade ɗangal makko garwanigal ngala ɗangal noon holliri tigui wonde o yuɓɓinta ɗangal makko koto leydi witede Kazakhstan e to leydi witede Ouzbekistan ko toon tigui woni to yilloto ɗinaɗe leyɗele ɗiɗi noon o yahata toon ko tuggi alarba ha yetti ñande aljuma ma o tawɗo yahata noon ko tawtoriyede Batu taw ko Batu fedde witede organisation de coopération de Shanghai joɗotode to wuuro
wuro bitejo tongo to nokku biteɗo sarmakana ene tawe e nder leydi Uzbekistan musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceerno ko ɗum ɗo wonno ko min tongal noon kabaruji men e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawno yiden to banggue YouTube ko miñumen Seydi Abou Bah to leydi Gambie ko koddanen Abou Bah kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on